weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to ɓoki diawe to hammadi hunare to ndendori to weedu bosoyaɓe to wawde to dimboli to jaamu guelam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Habous Diallo to kiidira ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie teskama tigui ma ɓe ɓoyata kay ma ɓeydo ko fati cogguji facture aji ndiyam e nder jokli leydi e kala to leydi Sénégal e nder saaha match leydi Sénégal jowannoki yiiɗe hanki o hakkude mum e leydi France goto e tigui e Sénégal naɓe taw ko dowlunoɗo gonmennoɗo wonde champion de ligue e nder leydi he o pikki crise ko hen wasi fittanu makko to leydi Mali Air France woni compagnie laaɗe diwajum Air France ɓe kolliri tigui wonde à partir de capantati lewru juin gonɗen ɗo maɓe dartin dendagal activité ji mabɓe e représentant ji mabɓe tawatanoɗe e nder leydi Mali kala ma darto ha laaɓa kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Bocam habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to Moyen-Orient e to Cisjordanie bisimilla moon e kirki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo addire jayno weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalwala danwal kala ceerno Djiby Sy Allah luɓrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne safra rafiji rewɓe kewɗi ko wayno kista fibrom dogam site rewɓe sattoraɓe rewɓe dartoraɓe e rewɓe ustoraɓe ndewago kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko muuɗa hirda ƴettat ɗum joni joni mosa nofuru ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ko ɓeydoje arsigaji ko pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne yara ɓe ƴeewa kayitaji guila e visa ji ha e embauche ha e dendagal fannu kayitaji kala ceerno Djiby Sy dendagal to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safruji ma ne jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko inde ma inde nene ma kalatamo o haala ko wona e nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihara ceerno Djiby Sy waɗiri ɗum ko 2000 francs CFA kala to mbawɗa wonde so tawi an eldimo e numéro makko weewa walla numéro orange monnaie ko 78 128 35 98 malla hen 2000 francs CFA mbaɗa hen inde ma inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiyamo yoni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kelineɓe mum ewro saaha joni omo tawe toon to Wourossogui so tawi a ari ha dernier station yaltirde Wourossogui lawol faade Nabbaji dernier station so ari ha ɗon ta yeeƴima banggue ma ñaamo ma sowna galle ceerno Djiby Sy walla so tawi a noddimo ma o yalto ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy mbiɗen numéro makko appel e nder leydi Sénégal ko 78 128 35 98 so tawi noon jiɗɗa ko haaldude makko to banggue WhatsApp numéro makko mbatta ko 00 222 ko indicatif leydi Mauritanie 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal keɗeneɓe mum kala to mbawɗa wonde e kala to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri ma GPS addane leɗɗe ma e safruji ma ha yetto e juuɗe ma tawa alda e lor ceerno Djiby Sy ne andina dendagal keɗeneɓe mum tawa tawi to leydi Mauritanie e fakkiɓe leydi Mauritanie base makko to Nouakchott ne golla ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy noon so tawi a jokkodiri e makko ma o jokkodira ceerno Alassane Sy to leegal ne tekka ko laaɓɗo reedu ko bawɗo golle ɗe ko newiɗo sanne ko nonduɗo ceerno Djiby Sy badden dando faade makko
jambitowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje jogiiɗo AVC jogii karjaga neɗɗo tuƴiiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde en ɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yoga e muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te heewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yoga e ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitima en koye maɓɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba 17 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom walla mbiyan goo lewru haran hitande ujunere e temedde nayyi capanɗe nayyi e jeetati caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam habruji moon e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo moon sehil moon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ma en jaaha toon to Kahayri tawen toon khalifa diine wuro ngo woni ceerno Ahmad Tijane Alpha Mamma Sile Ba to Moderna ha to galle makko Samassa omo wiya dendagal ummal islam no didorno omo wiya on hitande jaam hitande malal hitande ɓuural ɗon jarloɗon jaafo yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri taweɗen ɓeyde diine men en ustaki allahumma amina mo wasi o yimɓe tan ɓe to tinnade e diine mumen tinno tigui e enɗemeji mumen tinno tigui kadi e hurumaji mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hen ha toon to Mbagne noon e kala hitande kay ene yuɓɓine ziyara koɓe mbiyata ziyara annuelle tawi ko waɗante on ziyara noon ko ceerno Kodda Dioba khalifa diine wuuro ngo khalifa diina diwan on on ziyara noon kan ziyara noon waɗa ko ñande 19 e ñande nogas lewru juin ndu gonɗen ndu kala jiɗɗo noon kefteɗo ko ɓuuri labde kay jokkodirta ko ceerno Mouhamadou mo ceerno Kodda mbatta ko 46 88 73 34 dendagal noon mbañnaɓe ko takki mbañ kala ɓe Mauritanie Sénégal ene bisma e oɗon ziyara ha joni ko leydi Mauritanie ko adi noon kabaruji men eɗen ciftin tan bandiraɓe wonde ñalawma hande walla mbiyan jamma alarba hande kay kala jiɗɗo hettade yewtere hakkude ceerno men musidɗo men Sar Abdoulaye Sar hakkude makko kay e Siraji Diallo walla ɓuuri lolide Dj Diallo tawi Dj Diallo mo nanka FM Galoya kala jiɗɗo heɗade ɓe kay yewtere Pattam Limiri ma yewtere nde yuɓɓine jamma hande o ɗum noon dendagal heɓoɓe radio ji FM kala ɓe Mauritanie Sénégal to mbawi wonde kala eɗen
mbiyen battat hakkillaji men jamma hande o e nde ɗon yewtere tawi kadi ko yewtere pattam lemiri nde musidɗo men Siraji Diallo bismi on musidɗo men Sar Abdoullahi Sarr mbiɗen ko jamma hande o toon to radio Galayo tawi ko Galayo nan kam Galayo FM habruji men demgal Pular to leydi Mauritanie ko alarba hande o woni go lewru harana woni nyalawma kay gadano darorde nde ɗo hitande hesere woni go haran mil hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e jeetati caggal firgoniraɗo men sallllahu alayhi wa sallam jamma haran noon firti tigui wonata ko ñande alkamisa nogas joyi lewru juin ndu gonde ndu hitande jaam noon hitande ɓuural hitande cellal e hitande malal allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen INPM woni union nationale de patronat mauritanien wondude e conseil commercial américo mauritanien ɓe joddima altine sappo e joyi lewru juin ɓe gonɗen ndu ɓe cifodiri noon tawi jonde nde ko nder noctode ɓe cifodiri ko wiyete protocole d' accord yidde kay ɓeydude coopération hakkude secteur tawi ko banggue facteur secteur privé hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ɓe cifodiri noon ɓe cifodiri kay ko fati kay juɓɓingol fromaji tawi ko des forum économique et mission ngaji commercial wondude gostodiral to banggue expérience uji mbeɗa kay investissement ene hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi to banggue fanno privé ene ɓeydo ƴelitade hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Mauritanie ɓe holliri wonde kay baylugol tarification ngaji woni facture aji ko fate jobgol ndiyam robinaji e nder jokri leydi ndi kala laamu ngu noon holliri kay wonde ha joni eɓe keddi kay eko wiyete social kadi consommation eko wiyete consommation domestique de base ina heddi kay ha joni ministre de l'hydraulique noon e de l' assainissement woni jagogal kafinagal ko fate diƴƴe e sénare o holliri tigui mo leydi Mauritanie o holliri kay wonde ɗiɗo tarification ngaji kessi noon haydara kay ala ko mbaylata e ɓen wiyeteɓe consommation tawi ko joguiɓe consommation domestique ɗon kay so tawi kay jomumen ɓurtinta ko consomta kay ɓurtinta capantati métre cube e nder lebbi ɗiɗi kala noon kutortoɗo consommation kay soko mo ɓurata 30 métre cube e nder lebbi ɗiɗi on kay ha joni tigui facture mum heddoto tigui ko facturteno ha joni ko ɗum woni ko facturte woni 9,9 émérite kala métre cube so tawi ɗo ɓen noon ko ɓen goni ko wiyete premier catégorie so tawi ko deuxiéme catégorie ɓe noon ɓen facturte ha joni ko 28,3 émérite tawi ko kala métre cube o holliri kadi wonde robinaji publique jeeyoji ndiyam kay ha joni tarificaji mumen keddo tan koto gonno ɗo woni facturte tan ko 9,1 émérite woni haalisa jeenayyi piccal goho haalisa ugoya e limore hesere nde kala métre cube ɓe facturte saabu kay ɗen saabu kay ko ɓen kañumen tigui ɓe ɗino robinet ngaji kañum carwata ndiyam kay wonande tawi ko robinet ngaji publique leyɗe kewɗe ɗe ngala ndiyam ko hen kutorta e oɗo saaha joni noon consommation domestique feccama tigui e pecce nayyi premier catégorie o noon ko ɗon premier catégorie coggu muɗum ko 9,9 métre cube tawi kay taw consommeɗa kay ko tugui 0 ha yetti 14 métre cube chaque 2 mois e nder lebbi ɗiɗi so tawi a ɓurtinani ɗum facturteɗa kala métre cube ko 9,9 tawi ko émiri so tawi noon ko deuxiéme catégorie o ɗum ko nogas jeetati piccal tati émiri woni limore hisere nde ɗum noon so tawi kay ko consommoɓe tugui 14 métre cube ha yetto 30 métre cube kala lebbi ɗiɗi so tawi ko catégorie tataɓa o noon ɓen facturte ko 45 uguya ɗum noon ko consommoɓe kay tugui kay ko fawi 30 métre cube ha yetto 50 métre cube e nder lebbi ɗiɗi so tawi ko catégorie joyaɓo o noon ɓen ko 75 woni capanɗe jeeɗiɗi joyyi uguya woni ko facturte ɓen noon ko consommoɓe kay ko ɓuuri capanɗe joyyi métre cube e nder lebbi ɗiɗi so tawi ɗon ko secteur industriel et commercial tarif men unifié ko capanɗe jeeɗiɗi e joyyi par métre cube kono tarif applicable o wonata ko 128 woni temedere nogas jeetati uguya kala métre cube ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen haali Mamadou Diallo ko député nder suudu sarɗiyeji o jertini laamu ngu kay caɗele jeunesse leydi ndi wondi e oɗo saaha joni o holliri noon siftini laamu ngu noon yo andu e nder population leydi Mauritanie e nder temedere neɗɗo kala hen capanɗe jeegom ko sukaɓe tawi ko ete ko sukaɓe yaroɓe duuɓi nogas joyyi walla less duuɓi nogas joyyi ɓen ton sukaɓe noon laamu ngu foti ko toppitadeɓe walla ɓe tigui guiɗa e fannu jangde ha e balɗe tigui noɓe mbawiri gollade eɓe mbawi tigui wata heɓde heɓlo moƴƴo no fewi saabu kay jeunesse ko kañum woni avenir leydi janggo holliri noon wonde oɗo saaha joni sukaɓe hewɓe kay mbaɗa ka ngala heɓlo jangde nde kadi fuɗɗima ayade no fewi hewɓe kadi janggoɓe e nder université ji ko boursiji keɓat toon ɗi boursiji ɗi ne pamdiri ɗumen no fewi mbawata tigui humtude haajuji men o erima noon hewɓe kadi e kala saaha
saha waɗoɓe guila ko fati tigi stage uji ene donc dañde to mbaɗi stage uji walla to mbaɗi stage uji ko sahaji dabɓi kay mbawata jogade expérience o holliri noon yimɓeɓe ne poti wallede jeunesse o laamu ngu foti wattude mumen hakkille kay janggoɓe balle no janguiri janggoɓe métier ɓe ne balle tigi ha mbaɗa formation tawi ko moƴƴude no fewi balle no liggori waɗoɓe stage uji ɓe kadi balle no keɓiri stage uji timmudi ha mbawa jogade expérience taw so ƴettama golle ene mbawa gollade hano hannit ni o holliri noon so tawi jeunesse moƴƴani leydi to fayto fayani to moƴƴi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni hande na wulsidi ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko fate défense ko nulaɗo koolad noon hoorejo leydi ndi omona tawe kay e nder leyɗele Sahel caggal talata hanki o noon o teskama o yettima toon to leydi Niger o joddima noon e hani hoorejo leydi Niger ɓe jewtidi ko heewi kadi o wiiɗi mo ɓattaki ummoriɗo e hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Ghazouani o weltima hen no fewi noon e jaɓɓugal o jaɓɓa toon teddugal o teddina toon to leydi Niger ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal sport Sénégal naaɓe ene tawe tigui e sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Amadou Kali Diop Amadou Kali Diop noon ko ancien champion de lutte woni tigui ancien champion ko fati tigui e sippiro ko champion d'Afrique kadi ko ancien représentant du Sénégal e den jeux olympique kewɗi mbaɗannoɗi e nder windere he ko talata hanki o e saaha kay ne juwanno match football koyngel hakkude leydi Sénégal e leydi France ko ɗon tigui o heeɓi musalla o heeɓi malaise o waɗi pique crise cardiaque ko hen o wasi fittade makko ene mbi tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna ɗena mbacco yimɓeɓe kadi nde ɓeyto artirde hakkillaji mumen e kala saaha gueɗe mbaɗi ni ene waɗa tigui crise aji yimɓe mbasa hen pittali men yimɓe ganda kay ɗum ɗo ko fijirde tan e jomumen émotion men walla tigui hakkillaji men woda kadi to kaaɗi mbasa ɓurtude hen no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen bilan ko fate mayɓe kay tawi ko huɓere yannode R+2 yannode e legal Pikine ngala Saint-Louis bilan mayɓe hen noon ɓeydima no fewi saabu bilan o ɓeydima bilan o wonno ko mayɓe nayo e ñalawma hande o bilan o yettima mayɓe joyo saabu kay e nder nayo barmanoɓe hen goto kay ruttima e jomum ko sagata gorko noon jarannoɗo e duuɓi capanɗe nayyi kañum wattiɓe kay joyoɓo Mamadou Makhtar Cissé kañum woni ministre jagogal kalfinagal ko fati e gueɗe nder leydi e jattingol laamu Sénégal o wawi yettade toon ñalawma hanki o to huɓere yande toon o wawi tigui yettinde kadi duwawuji makko e duwawuji hoorejo leydi e laamu ngu kala faade ɗiɗon famille aji kay boominoɓe e oɗon accident ha joni ko leydi mo Sénégal keɗoɗen comédien goto tawi kadi oni mbaɗowo jalniga tawi kadi ko actrice biyeteɗo Mame Diarra Diop o ɓuuri lolirde noon ko Jojo Mbow e nder série momo mbiyata Babel ko on tigui wiya teb talata hanki 16 lewru juin hitade ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko brigade gendarmerie noon ɓe Keur Massar kañumen teeɓimo addunimo nanguede noon ko caggal kay e tigui ɓe mbaɗanno filmanno kay ko ɗon vidéo ngel taɓɓel tawi kadi filme ɗo mo tinani o filma tigui omo fooɗa tawi ko lekki bonki ki walla mbiyen omo drogue hay sinno kay ne vidéo o yalti ɗon e ɗon kay yimɓe ɓe keñima mbaɗino supprimé oɗon vidéo o momtanoma kono ko adi komo momte tawi internet o hewɓe kay mbawino wadde enregistré e sauvegarde on vidéo noon sarima no fewi e nder réseaux sociaux yiyama tigui omo hutoro vidéo foof e raɓɓidde kono ne labti kay omo yiye hen omo hutoro drogue ko ɗum saabi noon gendarme ɓe mbimo teɓe oɗo saaha joni omono saka kay e mbadi garde vie o nanguiɗo noon koye kayde o nanggate nde o nanguinoma e yimɓe hewɓe kay tawnoɓe kay nde o vidéo filmetende kono ɓen kam goppitama kanko noon ha joni omona heddi toon e juuɗe dadiɓe kanko Jojo Mbow noon omono waɗa toon omono mofta toon tawi koye mbadi garde à vue ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen dadiɓe ɓe teeɓima dadiɓe leydiɓe teeɓima guila altine ɓennuɗo to Jidda Grand Yoff sagata gorko goto tawi ko ministre jaarowo duuɓi 34 biyeteɗo de omo yette fayi o tuma noon ko wadde violé suka debbo tokoso mo duuɓi 15 tawi ko élève baɗowo classe CM1 o violimo noon o violi suka debbo noon ko nder galle mumen caggal kay nde o teski jinnaɓe cukalel ngel jalti galle ko ɗon tigui o naati nder suudu tawi toon cukalel ngel o waɗi ngel violé e saaha o yaltata suudu nde noon ko ɗon tigui koddiɗo
yimo on koddiɗo noon ko kañum tigi jangtani koreji ɗi fammi haalani kore fammi sugulela dewel ngel ko ɗum noon ɗon cukalel ngel na wata suudu cafride to hôpital général mo Grand Yoff ngel holkisa noon tawama jaati ko ngel meme ngel euro saha joni oɗon sagata wiyama tem omana e juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen commission nationale halfinaɓe ko fate darorde e mayiɗe lebbi julɓe kayim ɓe leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde ɓe Sénégal holliri haran kay ko alarba haala ñande jamma haran kay ko ñande haran kay ko alarba jamma haran ko ñande alarba no gas joyi lewru juin du gonde ndu ko talata hanki noon sappo e jeegoma lewru juin commission jooɗino jonde mumen ɓe ketti kay ɓe keeɓi information ngaji kay ummoriri fodde temedere capanɗe jeetati e joyi représentant ji mabɓe tawateɓe nder jokoli leydi he kala tawi tigui ene gollodo e yimɓe maɓe sappo e nayyi région wondude e sappo e jeegom maɓe sappo e jeegom département tawateɓe e nder leydi hen kamɓe kala noon ɓe kawri kay lewru yiyama ko alarba hande o sappo e jeeɗiɗi lewru juin e jiiɗe mabɓe kay woni goo ñalawma kay goo lewru harana hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e jeetati woni goo ñalawma gadano kay hitande julɓe hesere hitande harana tawi ko hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi lewru harana hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e jeetati caggal fergondilaɗo men sallllahu alayhi wa sallam wadde kay ɓe kolliri firti tigui hirande harande nde woni koɓe mbiyata tam saharit kay waɗata ko ñande jamma no gasi joyi lewru juin 2026 ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen nder élevage département ɓe Mbour goni tigui ewro saha joni koye keɓugal kawguel kay tawi ko examen fin de l' année e nder ndeɗo hitande noon département mo Mbour ene jogui sappo e jeenayyi ujunere temedde jeetati sappo e goho candidat waɗoɓe guel ɗon kawguel tawi kadi koɓe hettawi guel kawguel noon ɓe pecci tigui e nder Mbour ko pecce ɗiɗi woni witeɓe IEF an mo Mbour ɓen jogui ko sappo e tati ujunere e temedde nayyi e joyi candidat kono ko rewɓe ɓuuri hen hewde saabu kay e nder ɓen sappo e tati ujunere temedde nayyi e joyo hen ujunnaje jeeɗiɗi e temedde nayyi capanɗe jeenayyi e nayo ko sukaɓe rewɓe so tawi ko sukaɓe worɓe ɓe waɗoɓe guel ɗon kawguel kamɓe koɓe ujunnaje joyyi e temedde jeenayyo e sappo e goho so tawi ko to nokku biteɗo IEFD mo Mbour ɓen jogui ko ujunnaje jeegom e temedde nayyi e jeegom o candidat e nder ɓen ujunnaje jeegom e temedde nayyi hen ujunnaje tato e temedde jeenayyi e sappo ko élevage rewɓe so tawi ko élevage worɓe ɓe ko ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi e sappo e nayyi on paami kadi ɗo centre uji ɗi kala ko sukaɓe rewɓe ɓe ɓuuri hewno centre uji ɗiɗɗi foof noon so ndenti ɓe kawra kay ɓe mari kay sappo e goho ujunere temedde nayo e nayo tawi ko suka debbo waɗoɓe guel ɗon kawguel e nder département mo Mbour so ɗiɓɓetama noon to banggue pourcentage ene holliri kay nder temedere kala ɓe waɗoɓe kawguel e nder hen temedere kala hen capanɗe joyyi e jeeɗiɗi piccal capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ko rewɓe so tawi ko worɓe ɓe noon ko capanɗe nayyi ɗiɗi piccal capanɗe nayyi e tati woni 42,43% ɗum ko worɓe e ɗum holliri tan wonde euro saha joni sukaɓe rewɓe nder leydi Sénégal kañumen ɓuuri sirguinade wawde nadde jangde kadi kamɓe ɓuuri wawde heddade kay e nder école aji hen ha joni habaruji men demgal Pulaar sennumima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena to leydi Mali compagnie ɗaɗe diwoje leydi France woni Air France ɓe kolliri tigui wonde koɓe uddi kay agence uji mabɓe dendagal représente uji mabɓe kala tawtonoɗe nder leydi Mali koɓe uddoɓe ɗum kay ɗum fuɗɗoto noon ko à partir de capantati lewru juin ndu gonɗen ndu ko ñande altine noon sappo joyyi lewru juin gonɗen ndu Air France yaltini kay oɗon décision e ɗum holliri tan wonde oɗo saaha joni hakkude leydi France e leydi Mali kay so tawi wonno ko lacciri ndi wiyetede oɗo saaha joni ko ndi ufndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen état major général des armées ɓe leydi Mali ɓe ɓayini communiqué hollirde kay wonde dadiɓe mabɓe ɓe ɗi nde faama tawi ko laaɗi mumen diwoje caggal kay nde coynino autoji kay auto jihadiste en ene wi daka matériel tawi ko matériel logistique sara wuuro witego El Sarabo ko ɗon tigui nde ɓe jenana ko auto jihadiste en ko ɗon tigui ɓe doose mabɓe ayne mabɓe bomboje e pettoje ɓe duppi auto ha soori ladde dendagal ko auto o e ko wonno auto e jolnoɓe auto kala jihadiste en wonnoɓe hen kala ɓe kolliri ko hen mbasi pittali mumen caggal ɗum kadi e nder ndeɗon falle ɓe jiiti dépôt carburant mawɗo no feewi mo jihadiste en ko ɗon kewno tigui wadde ravitaye ɓe mbawi kadi duppude oɗon dépôt ɓe duppi hen barille kewɗe tawi ko carburant ɓe bonnaniɓe kadi matériel roula kewɗo woni motoji kewɗi ɓe mbawi duppude hen état major général noon holliri wonde kala to jihadiste en mbawi wonde nder leydi hen koɓe abbotoɓe ɗumen koɓe yilotoɓe ɗumen ha
ha yita ɓe pirta ɗumen ha soro ladde ko konngudi ko communiqué état major général des armées ha joni ko leydi Mali keddoɗen halfinaɓe ko fate ɓeto weeyo woni météo leydi Mali ɓe kolliri alarba hande o 17 lewru juin yoga e guure kayit tawteɗe e yoga e diwanuji kay nder leydi Mali ma kebtoɓoji mumen hano hannirta ni guila ñalawma hande o fayi subaka ko wayno subaka fayi ñalawma ko wayno ɗeɗo guure wiyete no nokku biteɗo San ha to Koro e to Bankassa to Donza to Nara to Nioro to Sikasso to Koutiala e to Dioyla kala so tawi noon ko district de Bamako kañumen ko jamma hande o ma kebtoɓoji tawi ko kewɗe ndiyam no feewi e ko wonde kañum kadi district mo Bamako noon yantude ɗiɗo région ngaji woni région de Koutiala région de Bougoni région de Kita e région de Haykala ɓen ko jamma hande o ma keɓa tuɓoji men tigui ha leppa hano hannirta ni ha joni ko leydi Mali keddoɗen nalankoɓe leydi Mali ha tendi noon e yimoɓe kelme woni rapperuji leydi Mali tawe e sunare mawde no fewi jaltugol aduna nalanke mabɓe biyetenoɗo tawi ko jumannoɗo kelme woni rappere biyetenoɗo Mohamed Sissoko noon o ɓurno lollide noon ko Same Fe Fari Mamba ko noon o ɓurno lollide ko alarba hande o 17 lewru juin woni goo lewru harani hitande ujunere temedde capanɗe nayyi e jeetati o hooti e joomi ko e nder hôpital de Mali ko Rafi Dabɓo noon kañum woni ko yooɓi fittandu makko eɗen duwanoma tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljana ko kikiɗe hande o alarba hande o kadi o wira ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali campagne ko fati tottirgol moustiquaire uji imprégné woni fabion ngaji ɓen mbiya harkillaji tawi ko baɗaɗi produit ji tawi ko produit ji ɗi ɓowɗi cuusa fuɗma ɓoyata ummo tigui ummane e nder ɗiɗon nokkuji ɗiɗi woni to Yoroso hate nokku biteɗo Kuri kala laamu ngu noon holliri kaye wonde kaye ɓoyatama ɓe mbadda ɓaɓe car kaye dokkirgol ɗiɗon fabion ngaji ɗum noon fuɗɗoto ko ñande 30 lewru juin 2026 ɗo gonɗen ɗum ene teska noon kala kay so ndungu yonti walla so ndungu ari walla so ndungu fadima laamu leydi Mali ne heewi kay tottirde peccirgol fabion ngaji kewɗi e nder diwanuji beele noon foof noon koye mbadi haɓade paludisme mbadi haɓade ɓowɗi e falade oɗo Rafi tawi ko biteɗi paludisme ɓe kolliri noon hitande hikka nde kay e nder ɗiɗo nokkuji ɗiɗi woni to Yoroso ha to Kuri kala eɓe poti rokkirde toon 150 ujunere famille ma mbawtude neɗɗo 150 ujunere neɗɗo ma mbaw hebde moni foof ma heew harkille mum hano hannirta ni tawa ene wawa rentade ɗiɗo no ɓowɗi tawi kadi ko gratuité woni alda e jobdi kabaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. en calmitima Gali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaru min ɓuri tengtude e dangre Afrique ñalawma hande o puɗɗon leydi Mali cour mabɓe suprême Salima Kay wonande kono dossier taw Clément Dembélé militant tagad ko fatti kadi e hono anti corruption wonande taw ko prison gila kay novembre ujunere ɗiɗi nogas e tati ko tumanoɗo caggal kadi wi wonde kadi amo wona kadi on menace kol taw ko warde kadi on gardiɗo tawde ko leydi Mali transition général Assimi Koïta e nder ndeɗo mbaɗi noon o wawi wonde administration makko yeehi noon e réseaux sociaux ɗi no heewi kanko Clément Dembélé noon o wawi kadi wadde kadi tumede wonɗe no gueɗe justice o noon Mali wawi ko kadi ordonde wonde fati kadi e oɗon banggue fati kadi e wiide wonde rokkam kadi wellitade kono noon dey wonɗon kadi addi hono caɗele wonande kadi toon fatti kadi e ɗum ɗon 15 lewru korse ujunere ɗiɗi nogas e jeegom oɗo nouvel épisode dey wawi kadi wadde wonɗen gueɗe ko fatti kadi kala ko wiyano kadi waɗe e cour o noon koko salti wono jencuɗi noon walla société civil o noon wi wonde kadi ɗum ɗo dey kadi hande ko e nder dumburdu kanko dey o woni o sowa taw hono taw kadi ko ɗaccede ɗo ko Uganda dey ene wayno oɗo chef taw kadi ko armée ougandaise taw ko biyeteɗo ɗo Mohozi Kainerugaba kanko dey o wawi kadi kankone kadi wiide wonde kadi kankone amo holla wonde kanko wonɗen kadi e photo makko wonande kadi taw ko appui wonande kadi ko enlèvement ñande 15 lewru taw korse ujunere nogas e jeegom wonande kadi taw ko avocat e wonande kadi hono taw ko on lundiyanke jinno kadi jokkude wonɗon golle ko fate kadi toon to justice mabɓe to e nder ndiɗo mbaɗi noon taw ko on taw ko président Yoweri Museveni e ɗum noon taw capanɗe jeetati e goho ɗum noon taw kadi ko yarate taw duuɓi capanɗe nayyi koye ganguinoɗo ɗo woni ɗum noon ene andira
wonata kadi ɗin tawata ko publicité ngaji kono mbaɗaɗi ɗum noon fati kono ɗum noon fati kadi e nder ko fati kadi e Sendiara taw ko en ligne ko ɗum tigui wona e dow mum toon ko fati kadi toon to Mozambique toon tawi tene wayno ko ɓuuri hirade e feccere caggal kay hono jersina hono diñoji bonoji toon ɗi e gam hollude kañum jadande e élection ngaji baɗɗo toon e nder octobre 2024 wonande kay taw ko fadde wona gueɗe dawrugol wonande kadi ene jokki toon to Mozambique wonande kadi juɓɓudi société civile ene kadi wiya wonde kadi ko yimɓe hewɓe ene difta toon ene mbaɗa wonde gueɗe kamɗorede wonde kadi toon taw ko sembe armée o waɗi ɗum service o noon e oɗo saaha ene joofi hoto peɗeli wonande kono Cernic taw noon 5e taw ko épisode wonande taw ko enquête o ene jokki wonande toon to Mozambique wonande kadi ƴewde kadi ko wiya ko ɗum noon wadde enquête aji laaɓɗe gam wawde kadi wawde hollude ene wayde ko gueɗe ɗum noon baɗe ciforiɗe ɗon noon ni ɗo ene wayde ko fadde noon e toon to caggal toon Mozambique ene wayde oɗo saaha gonaɗo ene wayno dey to Afrique banggue worgo ñande 16 lewru korse woni juin 1990 toon de wonno toon ko gueɗe kafde toon to Soweto kila kay e deftugol wonata en élevage taw ko ɓaleɓe fof ko noon tawno ko ɓurani waɗeɓe hono waɗanno ɗumen ɗon toon koɗo en école aji révolte on noon wawi kono wadde toon ha addi hono caɗele mawɗe bargol ha addi apartheid o arti toon diñi toon wonande kadi haɓade kadi kono ɓeɗo ɓaleɓe e leftude ɗumen e wonde kadi leñama toon to Afrique banggue worgo capanɗe ɗum noon 5 ene wonde hirande ɗum noon de ko ɓuuri ɗum noon caggal ɗum hono RFI way hono fotti toon e oɗo suka dabbajo deñoɗo caɗele baɗe noon ɗe e wayno kadi e namdade ɗum holno yeeri ɗum o arti hen no fewi e wonde kadi caɗele gurno toon ha tengti noon to banggue to banggue worko ɓagoɗo hirgani toon to Johannesburg gueɗe kamtorede hono mbaɗama toon e wonande kadi oɗo suka debbo no wuuri duuɓi capanɗe e ɗum noon no mbiruɗen ni capanɗe 5 koye darde capanɗe 5 koye tampere capanɗe 5 koye e wawde kadi wadde wonɗene gueɗe hani serdude e ɗum noon janggoɓeɓe ha addi to ko wiyete kon apartheid jaali toon ƴiƴam ruufi caɗele mbawi hono wadde toon ɗum noon waɗama gueɗe kamtoriɗe mbaɗe toon ɗe ha tengti noon e wonɗen ardinoɓe toon e leyɗele ɗe leydi ndi mbawi kadi ko wadde toon gueɗe kamtodirɗe ɗo foof ɗum noon ko teskade noon e ɗum noon ñalawma o so arti 16 lewru korse 2026 ɗum noon ko duuɓi capanɗe 5 wonno bandiraɓe Ghali Abouba ko ɗum ɗo dey tonkuɗen kabaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw noon wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Mbodji gorko mo Sandow ngam weltare Yawud TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana juulama ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbahe ko on takkusan juula ha to galle ceerno Zeynil Abidine Dia to PK8 Nouakchott ha to galle ceerno Boubacara Gaye PK7 Nouakchott ha to galle Ibrahima Camara legal 5e Nouakchott ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Oumar Ly to Guédé village ha to Guédé Santhie ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi moyno koto moynoriya puɗɗoɗen to moynoriya noon protocole d' accord no guerre hakkude dowlaji denduɗe Amérique e leydi Iran no guerre o dartori sifanoma kay à distance guila ñande 15 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e sabu guila ñande 16 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo nogas e jeegom ñalawma hande noon de 3 dormos udditi kay ha laaɓi naviraji woni batoji mawɗi kay puɗɗima taccude e wadde yangara hano hannirtini ko noon kadi blocus mo dowlaji denduɗe Amérique wanno e kaggulade ɗo leydi Iran ittama ha laaɓi naviraji leydi Iran puɗɗima kay wadde yangara mumen processus noon sifande accord accord o noon processus o cérémonie o ko ñande aljuma ɗum waɗata e nder hôtel goto tawateɗo to Genève lamorgo leydi Suisse toon noon ko sifandire nden tawatere ɗum hono JDV Vance on woni cukko hoɗejo dowlaji dentuɗe Amérique wondude Mohamed Baga Kalibaf on noon ko kañum woni mawɗo délégation leydi négociation ngaji leydi Iran mbaw tawtere
arere on aljuma kadi ma négociation ngaji kay ata ko fate accord définitive woni accord kay ha laaɓa ma mbaw jokkude oɗon aljuma sappo e jeenayi ha lewru juin laaɗi noon laaɗi noon taw ko laaɗe pétrole woni naviraji pétrole leydi Iran kewɗi kay teskama hande tacci nokkuji kewɗi dowlaji tedduɗo Amérique uddunoto wanno blocus ɗi naviraji ɗon mbawi ummade toon accord noon ine tawetno hen e nder kaldigal ngal ɗo kay kaldigal oɗo accord kay ne tawetno hen wonde kay koninkoɓe leydi Israël en dartine dendagal bombardeji men mbaɗata e nder Liban on accord kala haɗani kay alarba hande o sappo e jeeɗiɗi lewru juin koninkoɓe leydi Israël ɓe mbaɗi bombardement ji musti no fewi to banggue worgo Liban alarba hande o kadi Donald Trump hoore dala junde Amérique e nder jonde makko to jooɗi to batu G7 o holliri noon wonde kay so tawi leydi Iran deeƴani dara joɗaki jonde foti joɗade tumama omo wawi wadde toon bombardement ji musti no fewi koto Cisjordanie occupé paaɗen e colon wona les colons juif tawi ko juif naaɓe tawateɓe to Cisjordanie occupé teskama e nder yontere nde wotere ɓe mbawi duppu toon jumaji ɗiɗi ɗin jumaji noon tawate koto toon to Cisjordanie occupé hen juma goto noon hen juma goto duppa ko ñande hen doma goto noon jibba ko ñande alarba ɓe duppimo ko laabi ɗiɗi ɓe gari sanga 20 heures ɓe duppi hen banggue keddiɗo ha 3 heures du matin ɓe duppi oɗon banggue so tawi ko juma ɗiɗaɓo o noon duppa tigui koto wuuro witengo Burka noon tawe to funnague Ramallah musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e demgal Pulaar min ciftinon tan dendagal bandiraɓe yidɓe hettade yewtere Sara Abdoulaye Sarr e Dj Diallo ɓurɗo lidde Siraji Diallo kay taw koto nanka Galoya nanka FM Galoya ko jamma hande o e mbatten hakkillaji men no fewi e ndeɗon yewtere mbatten hakkillaji men kadi e radio ji men FM gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on habruji mon e ɗemgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie